feƴƴi. Kono paykun kun no haalirani non oya. Mi anndi paykun kun no mari hakke. Naam. Suka maɓɓe jano. Ila. Walla ila tigi. Naam. Paykun makko ba. Kono non kadi piyun gootu no aani lan nder ɗon. Nder seeɗa. Arɗo on kadi, o inni ko banndiraawo on ila, o faalaa dewgal sunna e farilla. Banndam makko o faalaa resude. Banndam makko o faalaa dewgal sunna e farilla. Naam. Jooni non, min ko mi faalaa, si tawi tun paykun kun jaɓi, ɗum yo jaɓu miñan makko on ɗo resa miñan makko. Ɓernde o yanen cippitoto hannde ka problème on o yeggitay. Ay on den ñamaande nde mi nani ɗon on no haala. Ay si ko keyeeji baaben makko acci kon fof. Mi sikkaa ko waawa yoɓotugol den ñamaande. Min tigi goy ƴetti suka on mi gunndorike mo sera. Mi yewtii mo. Kono no mi hiiri mo non, mi hoolaaki imo woni, imo faalaa yo ngal dewgal laato. Onon ɗiɗo? Naam. Tiinde nden ko nde juuti o ko haa yeeso joom mayre. Ɗo ko onon yeesooɓe. Lan tanƴini ka sonndo wonkii an. Onon e ben makko o yanngodi ko juuti. Min kadi wona non yota jaalika. Lan anndi ko haɓɓiti o maa ko dagiti o, o foolataa en. O foolataa en few. Hino woodi non ɓe o darodirta e mum. O foola ɓe. Kono enen ɗo o foolataa en. Ɗen anndi haa ñande o jibina, hiɗen anndi ɗi fof e hoore makko. Yewtee mo, senngo mon ngon ko waawata gasude. Min kadi, mi yewtay mo ko naata ka nowru makko. O nana, o nanotora. Ɓay lan tanƴini. Onon ko onon hikkinaa ka dawla. Onon o ronkataa mo, menen kadi. Ka senngo amen ngo men hettoto. Nani? Etoɗen en fof. Haray dow ko min tigi mi faale. Na ella. Na ella. Na ella. Jaaren, ɗon manno. Ɗum ɗon laati woni ɓe resindiri. Ola cippine ɓernde ma, haray ɗo woni siraaɓe hannde kadi. Goɗɗo, goɗɗo. Ɗen ɗon, ɗon o heɓata daayira hewti ɓurɗi ɗon. O heɓata hijaabu hewti ɗon. Ɓay, so tawi woni donngal ko rondoto ko toonta camion toonata, ko mo naɓata? Ko machine. Ko machine naɓata ɗum. Jooni noon Allah waɗi. Jooni si Allah. Mari goɗɗo ko tawata on arande ñamaande nde, ɗin ni goɗɗum ko suudu maɓɓe ko faala. Ehe. Haray alaa ko ɓuri newaade mo. Few. Si o jaɓi. No o jaɓay. Ko noon mi yewtitee mo kadi mi daara si o jaɓi. No o jaɓay, o jaɓay. Ko jaɓa ma o jaɓa. Nani? So wii o folotay, en wallay mo. Ɓay makko maayi, enen e maayal ɗen wuuri. Inchallah, imam, nani? Gasi, gasi, e ronkondirta, nani? Inchallah, wakkile ɗe. Waaw, waaw. Ah, imam. Lan tuɗɗa faala lan yiide wonna min miɗo mari kam yaata. Voilà. No min goy na ko ɗuɗi, na ko ɗuɗi koto. Ay la min no ande sa mi noddima. O soy soy ko mo nande ɗo. Ala ne jabinta yo jabu goy. Mi koto min goy na fi ngey juutugol, juutingol haala mi noddima ko a faami ka. Parce que rumeur ji wonɗi ɗin ka nder suudu ɗo. Miɗo ko nder suudu mais goto e mo haalna lan mi andi ɗi. Min noon ko inno to jangaysta ko yo jaɓude o jombe o iwana men nder ga. D'abord e hino ɗo fotata no goreɓe makko ɓen fof no mari goreɓe am. A faami ka? Bon, ɓeɗo ko propose kon yo jaɓu ɗum ɗon. Et puis nden ñande taw ne grand ara tawa han nden ñande ara no feeti goy. Ɓen ɗon tawa min nayo ɓe sonnan tawa basin tawa kena. Ɓe gayni tawa ɓe jonnami 750 000 fii réception amen min goreɓe ɓen tun. A faami ka? Voilà. Innuma ɓe yo jaɓu Allah. Min ko ɗum ɗon mi haalantama. Eyi, ka ɓaawo suudu maɓɓe ɗo. Ɗum ɗo. Enen. Ɗon de haalanta. Et puis voilà. Ɓe ɓare ko min ɗo ya sonna han accuna hay sa sodaade. Itta moti makko. Yo soodu. Seɗa ɗo holtinara ara ko mi dari wo ɓen no ina ɗo mi ñan asta quoi. A faami gaga. Voilà, ko sigi ɗum. Kon ɗon de grand. Ko wonɗa wonde noon ɗaɓɓude ma ina pellen ɗo ko. An mi annda si sa feetaani. Mi annda an siɗa e jam. A wayno an ko haalanta tun ko ne wonde l'essentiel sonka. Ɗum ko mo yo jaɓon ɗon ɓe forcé ɗum ko problème non. On mbo yo sodani. Mais. Ko yo soodane hunde. An min mi sikkuno ko ñamandeeji ɗi baaba jogi aaninte. Tawi an ko piiji awamuuji. Seke ɗani ko inete ko mujirun albas ɗani ɗum. Annda ɗum ne. E ñamaande ma wona ñamaande. Na indan o tiñawriri a faami. Na ko an woni wawlo kan jogiti programme ɗin fof ɗon ko ɗum ɗon ko an doit concernude min ɗum ɗon. Ça me regarde pas, hein. Ko regardinmi kon si ja sano jombeede ɓe wannanmi ko droit kon so. Hombo wonde? Mawni makko ka. A ko ɗum ɓe waɗata. Billahi ko to hakkunde e Allah min tawa e naalantama taw. Min ni basi ɓe soodantalam base. Ɓe sooda. Ɗen paɗe fewde ko mi a awa. Ɓe sooday. Wowlu ɓe jantima. Voilà, min de kon ɗon naalantama quoi. Et puis voilà, Jalika gayno nder ga ɓayra anndi. Min ni mo taw yo ittu juuɗe makko ɗen ka téléphone ja o jaɓaali. So tawi o wuɗaaka mi wona yeeso makko mais amen tawa keyna amen. Keyna amen da sewanay mo iPhone hay ko 11 Pro Max ɗiɗi. Non o heɓa ko sina o itta takke makko ɗen ka téléphone jam parce que mi anndi ma ami ronki. Oto a nganoto a ɗimmojo ma mo arduno on ɗo. Waɗa men contact min ndaara si min luway ngal ɗon nde ñande. Ɗon nde ñande garay taw no feeti boy. Billahi wallahi. A faami ka min ko ɗum ɗon ɗi mari ko mi haalno fii ɗum mi noddirma. Si jam asi tawa mo to marta haa ronki jombeede ɗo. Yo Allah joni tewol ma min mi anndani ko ɗi haalaji. Mi torike no Allah si tawi tun ko feetere yoni ni, si tawi ko feetere yoni ni, yo Allah ndikkimo. Comme feeti taw e min a voilà. So inni ɗo feeti nder ɗo min miɗo feeti mille fois ɓuri o. Koye fof ko jeyɗo. Ñande goo ko fonto kaydi tun e autorité on taw arata taw on ɗo taw. On jaaraama baabi. Eyi. Eyi noon sa feeri on. Eyi ko gore jam wona wooduro ko suudu. Ja. E subhanallah kono ɓurata faade. Mi yiɗa noon yirgo ma ni hannde kadi. Few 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 few. Baabe ma haalata hano wacciri en ɗo ni. O notiraaji o jaɓaali goɗɗo ɓorno ɓiɗɗo makko kono tanke himen wuuri min ƴeɓata ko ɓiɗɗo makko ɓorno. Ɓe wi'i giɗo ma ko ɓaawo ma. Giɗo ma ko fewjowo ɓaawo ma. Wona fewjowo yeeso ma, ma holla gikkuyaagal yeeso ma. Na giɗo ma noon ko naafi. Giɗo ma on ko ɓaawo ma o yewta e ma ko gasta. Anndi ɗum. Aran ɗo yandi mi torki ma, mi jeeji ma, mi yiɗaano. Awa. A nani? Koto ma ɓe. Hombo e maɓɓe? Ila. Ah, Ila. Ɗum o e jam? Awa. Mo ka suudu ka haray o yaltini ni. Mi ekkinaani hari mo alaa o suudu. Kono ɓay ko gore e janngo mi iwri mi anndaa toon. Merci jooni. No wayi lannudorde mi yetti. Oo. Mi wi jooni. Jooni sa hewtoyi. Eyi. Aynne mo la faala e men tini. Awa, awa, minen. No hettori, no heɓori feere wo. Nani? Awa, awa. Nder ɗe balɗe o ɗiɗi. Awa. Aɗa o jaɓan noon balɗe ɗiɗi ne yawta. Awa, awa, minen. Waɗa noon ko mi wi ma kon dey. Awa, awa, jooni mi waylitike o. Min jaaraama. Dari ɓiɗɗo julɗo ko. Mi yiɗa no few, ndaari, ndaari, ndaari. Ɓiɗɗo julɗo ko ɓornoto. Ah, mi yiɗa nde ɓornateeri ma few. Ah. Ko wona mi sifoniri on. Naam. Ko mi wi'i kon nan faala. Naam. Mi firtaako. Wonaa goɗɗum gooto mi yiɗi. Hakkille mon ne ko huunde goɗɗum. Ɓay je ñande min min jaɓi ngal dewgal. Tawi mo bee hino wowlude. Woɓɓe no wiide ko mi jaɓiri ko sabu ñamaande he. Woɓɓe no wiide ko mi jaɓiri ko ɓay neeɓi mi jombaaka. Ko bee no wowlude. Mi faami. Sey hannde mi tawi yo mi immo mi ara ko mon ɗo onon ɗum min tun tentiɗen. Ɓay mi junnii mi ɓe fota. Onon tigi on anndu. Nden ñamaande ɗo ɗo teddiri noon. Hay galle amen ɗe yeeya. Daabeeji baaba fof yeeya. Wonde ñaman ɗo wata hoyɗo.